Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen Muhammadu Cuɓaaɗo ɓurɗo winndere, en njetti jinnaaɓe men. En calminii kadi denndaangal yeeɓiyankooɓe Pindi TV. En njettiiɓe kadi e waɗde choisir télé meɗen Pindi TV e yeeɓde ɗum e kala sahaa. Eywa, en ngarti ɗo kadi hannde émission meɗen Debbo Afrique. Émission men mo ngannduɗon ko bani mon debbo, ɓinngel mon, baaɗiragel moɗon, Sali Dia debbo mo Agnam Liduɓe. Walla sen mbiyam, mbelaama mbiyen debbo mo Cilon Daga Weli Koole walla e Nammaadi, mo heewi waɗande ne kala sahaa. E émission Debbo Afrique noon ko émission mo mbiɗen ko émission rewɓe fof. Kala debbo daarolgal, kala debbo dariiɗo sababu nde hollude ndewaagu tigi, gila e peeje mum haa e ganndal muɗum. Eɗen nganni bisma ɗum ɗo. Kadi ko émission mo faltaaki debbo pullo to woni e duunde Baaba Adama he fof. Wonaa Sénégal naajo tan, Mauritanie naajo, Mali naajo, Cameroun naajo, Tchad naajo, kala ɓiɗɗo pullo taw ko debbo omo bisma ɗo e oɗo émission nde o arata o haala tigi hol darnde debbo e renndo ngo, hol darnde debbo e aduna o. Hannde noon kadi en ngarti e bismaade ɗo banndiraaɓe men debbo, e bismaade ɗo grande sœur meɗen, tawa kadi ko sehil meɗen, mo ngannduɗaa kadi mo teskirɗen kadi, njiiɗen kadi jaɓɓal mum e darnde muɗum e renndo ngo, haa saabi hannde bismiɗen ɗum ɗo, biyeteeɗo Nafi Maal, jeyaaɗo to Podor, yummum e bammum fof ko toon jeyaa. Kono noon, sen mbelaama mbiyen ko Nafi mo Fuuta kala. Tagi ɗum ko goonga ko Podornaajo, kono noon o jibi, o mawni ko Kanel. Tagi ɗum ko ba makko wonnoo ko Kanel, ene liggoo toon. Donc, kanko hoore makko ko toon o janngi, toon o mawni. Neɗɗo noon kadi kalɗo neha, so welaama ne waawi wiide ko ɗoon jeyaa. Wadde noon ko Nafi mo Kanel fof, kadi o yirliima Fuuta fof, wadde ko Nafi mo Fuuta fof. Ko debbo mo ngannduɗaa, ko gila en woni suka, debbo keriiɗo association uji pour waawde hollitde rewɓe ɓe holko woni debbo. Debbo firtaani tan wonde e nder galle, tawa o alaa konngol. Debbo firtaani tan wonde debbo mo ngannduɗaa ko haala fof tan mbiyata ko eey. Debbo ene foti jogaade peeje, ene foti jogaade konngol, taw so tawii haali ene heɗe, ene foti kadi yoltude hujjaaji muɗum. Ɗum saabi gila e cukaaku, o keri association mo ngannduɗaa ko association sukaaɓe rewɓe Kanelnaaɓe. Sababu nde yiɗde hollitde holko woni darnde debbo, mbele so tawii ɓe njiɗi waɗde huunde, eɓe mbaawa waɗde ɗum taw koye association he mbaawata rewrude. Kadi o naati ONG uji goɗɗi e goɗɗi, ɗum fof inchallah rabbi men ngartu heen. Kono hade men naatde e nder mbundi mbundi émission he, eɗen bismoo mo ɗo, o salmina banndiraaɓe, inchallah, ngaren jokken. Bisimilla ma Nafi Maal. A jaaraama Sokhna Sali, a salminaama miñam sehilam. An nani vraiment min salminiima no feewi. Kadi mbeɗa salmina kala jeeboowo Pindi TV. Mbeɗa salmina aussi région de Matam fof. Mbeɗa salmina aussi tamit département de Podor. E kala jeebooɗo tan e fedde tan gonɗe e Sénégal, woni fedde rewɓe, d'une manière générale, et particulièrement feddam, Association des jeunes filles, jeunes dames de Kanel. Madame Bassoum, hannde min vraiment mbeɗa welti arde oɗo émission mo ngannduɗaa c'est suivi partout dans le monde. Hannde Pindi TV, minen fof emin njeeɓa ɗum ɗoon. Vraiment, initiative o kadi ene waɗi intéressant. Parce que plateau baɗo ni, mo ngannduɗaa rewɓe no mbaawi arde haalde vraiment ko nafat rewɓe kono maɓɓe. Mais en plus de cela, ene walla aussi vraiment partenaire uji e yimɓe ɓe fof annda hol woni caɗeele rewɓe e sukaaɓe rewɓe. E ɗum woni liggey amen gila min ngoni cukalel haa to min woni ɗo. Merci beaucoup. Seydi Maal, min mbeltanimaama. Woni no mbiɗen ni, aɗa jogii association gooto mo ngannduɗaa ko Association des jeunes filles et dames de Kanel. Association, min mbaawi anndude hol année mo naatɗa heen, holko naatnuma e oɗon association? Parce que minen fof emin laaɓa nde naatta association nde ka cukalel, nde kereta ɗum nde. Holko addanma ɗum wonde cukalel tan jogoɗa cuusal wiide daro mi keri association sababu nde rewɓe? C'est vrai, Madame Sali, hannde vraiment sa namdi kam ɗum ɗoon, ene jalni seeɗa sah, parce que ndeen mbeɗa wondi collège. Ko batu gooto, assemblée générale mo tawnoomi tan, mairie Kanel. De passage, mbeɗa salmina baabam sehilam, le premier maire, monsieur Amath Tidiane Wane. Baabam wonno premier adjoint au maire. Jooni batu o ene welino tan, mais mi yii tan Ko yummiraaɓe tan, so ɓe haali tan, njiya baabiraaɗo gooto wiya mo, "Eey, fat ko ɗum ɗo min mbiye, ko ni mbatte, ko ni tan wiya, ko ɗum gasi." Yummiraaɓe heen kaala. Yumma ya, so ɓe haali tan, baabiraaɓe ɓe wii ɓe, "Ala jooni, haala ka gasi, min mbaɗi ni, min mbaɗi ni." Donc, c'était quelque chose mo ngannduɗaa ko worɓe tan jogii droit de parole, alors que rewɓe alaa. Mi yaani toon kadi, gijam jooɗiima toon tan, debbo. Il y avait des jeunes garçons wonnoo toon, eɓe haala. Mais il y avait pas de rewɓe, cukalel. Mi yaani e assistante o. Njettumi, potmi junngo tan, mbeɗa haala tan, baaba wi kam, "Sukku." Sukku. Ko wonuma heen aan, ka cukalel. Tan mbimi, njiɗmi haalde, baaba wi, mbimi, "Ya sukku." Ndejjimi. Après, le maire Amath Tidiane wi, "Tottee mo parole o haala." Haala. Omo jogii ko haalata ken, tottee mo haala. No wiyata kam tottee mo haala, taw gondem nde nana ɗum ɗo, mbeɗa woya, tan ndogmi njaltumi. No nanmi toilette de, ngoymi haa pare. Konmi galle, mbimi, "Neene, hannde baabam ko waɗi kam ko. Hein? Avec tout ce qu'il dit, omo woni ɗo tan omo haala de émancipation des filles, des femmes, des jeunes à l'école, tout ça là. Hannde mi ara tan mbeɗa haala tan, o wi kam yo mi deƴƴu." O wi, "Deƴƴa, min yumma sax so baabam wi kam yo mi deƴƴu, mi deƴƴat." Mbimi, "Ah, e moƴƴi, mami dañ fedde comme yimɓe fof, mi daña haala comme yimɓe fof no haala." Neene wi kam, "Yeet, woto wat." Deƴƴimi, njaami, mbaɗmi procédure am, mbeɗa haalde e sehlam école, hamin jooɗi jour gooto, min mbaɗi fedde nde. Mais ko ɓuri waɗde intéressant e fedde nden woni fedde o, les jeunes filles gonnooɗo toon ko c'était transversal au niveau de Kanel. Quartier ji fof nan heen, woni Kanel 2, Yirla, Thielol, Basuuji e Laaw. Te nden, c'est vrai que ene wonno fedde Laaw, fedde Yirla, fedde ɗum ɗo, mais fedde mo ngannduɗaa yimɓe fof, leyɗe ɗe fof leyɗe ɗe fof ndenndi. Heewaani so woodno. So wonno heewaani. Mais en tant que jeune fille, min mbaɗi créé ɗum ɗo, affaire o waɗi réussir. Préfet waɗi min, min njehi ƴeewoy préfet. Après, d'une manière générale, min dañi récépissé amen. Gila nden noon, mi jooɗaaki. Mbeɗa wonde école aji ɗi, mbeɗa sensibiliser rewɓe ɓe, mbimi njehe école, janngirde pour un jour, mbawon haalde ko njiɗɗon ko. Parce que Fouta ko ɗum manque ɗum, des leaders féminines. Parce que nden, sa dañi même pas ko CM2, daña gorko. Daña gorko. Sa dañi gorko, jaŋde ma bonni. Bonni. A jooɗiima, gorko ma dannoyiima. Ene waawi o jooɗo toon duuɓi 10, duuɓi 6. Taw araani. Taw o araani, taw aan kadi a mawni walla a sohli goɗɗum physiquement. Jooni noon en njii kadi ko heewi no heewno heen. Mais éducation de base amen, enen fof emin nganndi Fouta ko juulɓe woni toon. Te y a une culture mo ngannduɗaa kadi ene moƴƴi e amen, ko ɗum hannde addandimi nehaade, waawde haalde, waawde hay arde haa to min kaaɗi ɗo. Parce que so min dañaano on éducation de base, mais a yettotaako ɗoon. Mi yettotaako ɗo. Mais il fallait que aussi waɗa prévenir les années à venir. Parce que sa yii maintenant sukaaɓe rewɓe, ou bien les femmes leaders, so woyi parité goɗɗum fof, et ce sont dans les instances de décision. Goonga. Instance de décision noon, sa janngaani, alaa diplôme, a waawaa haalde. A waawaa waɗde ɗum. Parité wonaa gorko e debbo yo fot, alaa. Mais to ɓe foti fotde noon, woni so diplôme ma waawi rokkude ma ngona hannde journaliste. Gorko wona dañi même diplôme, wona journaliste. Priorité o wona gorko o, onon ɗiɗi fof, c'est la même chose. Donc, il y a les capacités mo ngannduɗaa, sa yaltini ɗum ɗoon, aan sa ɓuri gorko o, alaa e sago ƴetteɗaa. Goonga. Ce sont ces instants. Au niveau des mairies, dañen conseil rewɓe. Ngaɓɓa ɗo départemental, njaha au niveau des députés, ngannden qualité de femme yimɓe sohli jooni. Goonga. Wona ene fobbana worɓe, ene waɗa massification, ene woni boyɗi ɗi addu wulla, oɗon doga, alaa. Emin njiɗi wiide rewɓe Fuuta, yo ɓe ummo, yo ɓe daro. Wona pour haɓde e worɓe, mais yo ɓe daro pour le bien-être de la famille. Ɓe daña kadi no mballira worɓe. Kadi debbo woni socle de la famille, woni socle de développement. Hannde so debbo dariima, no janngi, no waawi waɗde surveiller ɓinngel makko, no janngat, no waawi yahde réunion walla batu, daña haalis mum walla no liggo no adda. So gorko makko addi maaro, saako, kanko o addi tew. Mbaɗo min o yiɗde liddi mawɗo. Mi wiya mi ñaamata yaɓoy. Mais alay sago so gorko ma dañi 200, ko ɗum tottan ma, ko yaɓoy ñaamata. Mais sa dañi salaire ma, to liddi joɗɗo fof woni toon, ngaddoya supéreji ɗum ɗon fof. Goonga. Cooda ngara defa bottade belɗo. Nden galle ma wel, gorko ma yiɗi ɓurde yiɗde ma, e sukaaɓe ma épanouissement, sa sellani safra hoore ma, sa yi wutte jooɗo coodna gorko ma, ɗum wona harmonisation de la famille. Ɗum woni ko mbiyata juuɗe ɗiɗi coɗodirta nden laaɓa. Ina laaɓa. Eyyi, donc, haalpureeɓe kadi mbiya jaw woto ne dilla kono senglata. So tawi en nani en mbi rewɓe yo ndaro, en mbiran rewɓe yo ndaro sabamde haɓade worɓe ɓe, walla debbo yo daro sabamde wiide ko min woni gorko. Parce que eɗen nganndi ken juulɓe, ken ɓiɓɓe kadi fulɓe. Woni ko wiyetee ko debbo ko o kalfeteeɗo. C'est ça. O jibinat, o jibinete, jinnaano makko halfa mo. O rese joom galle makko halfa mo. O yaha kadi hawo jibina ɓiɗɗo gorko mawna halfa mo. Wadde debbo ko kalfeteeɗo nguurndam haa maayde. Kono noon debbo wonirta darorto ko sabamde wonde daarolgal. Wonde daarolgal d'abord ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗa ɓe e nder galle he. So tawi a jibini ɓiɗɗo ko debbo, o yii aɗa wona e nder galle he, aɗa gérer galle o no poɗɗa gérer ɗum, gila e ñaamdu haa yardu. Kono o yii kadi aɗana dari lan pour yaade yiiloyaade dañde pour artirde. Woni ko mbiyata ko so doole ndonki yo doole keɓo, kono yo doole keɓo gila doole ndonkaani. On ɓiɗɗo jooni omo jogii assurance moralement, parce que omo wiyi oɗo hannde hay so baabam yiyaaka ɗo, nenam mboɗo anndi mi torkata. Parce que en njii ko wayi noon haa wayde foyer ji mbaɗi noon haa keewi. Galle ne weli machallah, kono Allah waɗa gorko yana tan, o rafe walla o maaya tan, hankadi ndeysaan, galle fof fusa, sukaaɓe jannganooɓe jaŋde mumen bona. Walla gorko seera debbo tan, njaha e debbo ma, e ɓiɓɓe ma, taw haydara a nafata e ɓiɓɓe ma. Heen. Donc, mais debbo sa dariima tan a tiiɗi, ma waaw wallude joom galle ma, mballa sukaaɓe ma, mballa kadi kala juulɗo kattanɗo mo hono heen. Mballa hoore ma. Yo mballa hoore ma. Donc, ɗoon en ngoni ɗoon weltiiɓe no feewi, mboɗo sikki banndiraaɓe ɓe paami. So tawi diwi oɗon association, wonno ɗum ɗo goto fédération goɗɗo mo liggotoɗa. Fédération mo ngannduɗaa ko FAFS. An woni présidente muɗum to région de Matam. Holno naatirɗa oɗon fédération? Ah, ɗum ko suivi Association des jeunes filles jeunes dames. Ok. Parce que Association des jeunes filles jeunes dames addi hami wona présidente régionale FAFS Matam. Mo Matam. FAFS Matam ko Fédération des associations féminines du Sénégal. E ardiɗo o ko Madame Ndiouk Mbaye, au Conseil de la République, mo présidente régionale FAFS mo Kanel, mo Kaolack. Mo Kaolack. Donc, ko nena amen ko ɗum ɗo fof, emin calminimo de passage. Mais hannde, min ko nawi kam haa régional, mi wiyat tan allay Association jeunes filles jeunes dames. Parce que mbaɗmi de Kanel. Parce que mbaɗmi tournée régionale à partir de l'Association des jeunes filles jeunes dames. Haa mbaɗmi Kanel, département Kanel o, njaami Daande Maayo, njaami Bowen, Padalelen, toon fof njaami toon, Demmankane, Sinthiou Bamambé, Sinthiou Garba, de passage, mi salmina président départemental am, woni debbo Camara, Ouley Camara. Donc, e rewɓe dariiɗo gonɓe Kanel, des jeunes dames. Parce que minen, optionnellement, min mbi, il faut sukaaɓe rewɓe ɓe daro pour relève o. Parce que yummiraaɓe amen dañi fedde mawɓe, GIE, GPF uji ɗi, kamɓe ardino. Ɓe liggi ko yooɗi, ɓe holli min laawol o. Mais il faut que relève o, des jeunes filles et des jeunes dames daro. Parce que hannde, développement Sénégal ko à partir du ruralité. Woni Fouta, woni Casamance, woni nokku goɗɗo, mais ko toon foti développement o foti ummaade. Mais il faut que kadi rewɓe ɓe waɗe capacité annda holko ɓe yiɗi, holko ɓe foti waɗde, holko min e saaram o, holko cohlimi pour waawde yahde yeeso. Woni formation, woni formation, c'est d'une manière générale, teinture en, ñoorde, goɗɗum e goɗɗum. Nden Fouta alaa ɗum ɗoon. Ko yummiraaɓe amen soninke waɗa cuuɓ. Ɓeeɗo no waɗa patas, ɓeeɗo no waɗa ɗum ɗo. Mais min njihi haa jooni, rewɓe ɓe waɗi créé fedduuje. Wuro fof to njaada, ma taw fedde rewɓe. Surtout fedde sukaaɓe rewɓe wona toon. No waɗa transformation, no waɗa coiffure, no woodi transformation fruits et légumes, céréales, unité laitier ji. Ɗum noon fof jooni no woodi e nder Fouta. Ngummimi toon, njaami Ferlo. Woni dans le département de Ranérou. Njaami Badago en, Cukkungal. Te nden alaa tali. Ko des pistes. So mi yehi, haa mi arta, so mi arti tan, mi faŋno. Walla nena wi kam, ala, an kay a suusa wiide ɗo a sellaani. Mbimi, ya ummuta, ya école, janngo ko ka jaho école. Ala, mi sellaani, ala goɗɗum. Parce que nden aɗa woni e association ko même temps aɗa jannga, a parani taw janngude. Mi parani taw janngude. Donc, so mi arti, je dois reprendre les classes. Mi jannga leçon am, mi adda nenam jagganam, mi waɗa réciter. Saha sa o fii kam, o wi kam a mokkirani oɗo leçon. Mi waɗa exercice am, mawnam worɓe ɓe kadi janngana kam haa ɗum ɗon. Jooni, mi waɗi toon, mi waɗi département kewɗo, Vélingara, Badagor en, ɗum ɗon fof de passage. Je salue encore de passage la présidente départementale, Muddel Dia, kamɓe fof, e kala gonɗo toon, so mi limee damay juum. Ngartimi département Matam. Département Matam kadi, toon Allah waɗi haa dañmi toon première financement, woni avec CNLS, woni Conseil national de lutte contre le sida. Premier financement fedde nde woni 5 millions. Mi meeɗa yiide million. Mais pour une première fois, ɓe waɗi min convoqué, mi ari min e trésorière o. Min njehi, min njehi, ɓe wi ngadde yimɓe tato, fedde fof woni cinq. No min ngari ndi, min mbaɗi formation de 5 jours. Ɓe holli min haalis o no foti waɗeede. Mais il faut que daña e fedde nde janngooɓe. Min ngaddi kadi janngooɓe. A yii kadi jaŋde kadi arti. Ɓe ari. Min mbaɗi formation, min totti min haalis o. A yii ko yummiraaɓe e baabiraaɓe tan wonnoo e salle o. Minen joyi tan wonnoo cukalel. Ɓe wi, "Onon kam, holto mbatton million ŋaaji ɗi?" Mbimi, "Ii, onon holko mbatton million ŋaaji fedde mon?" Minen kadi million ŋaaji amen fedde amen, o no ɓoorni jean mum, o no ɓoorni robe mum. Min ngara. No ɓe limani ɓe 5 millions maɓɓe. Minen kadi ɓe limani min 5 millions maɓɓe. Ɓe wi kam, "Onon kam on njaltata ɗo, onon holko mbatton o haalis?" Mbimi, "No mbiɗon noon tan, noon min mbaɗat." Min ngarti kadi min mbaɗi convoqué. Fedde nde fof ari. Chaque département, min totti mo nombre de causerie avec des fiches. Heureusement, Allah walli min. Première expérience, c'était extraordinaire. Ndeysaan. Haa préfet, gouverneur gonnoono toon, Moustapha Ndaw, de passage, mi salmina mo, waɗi min décoré. O wi, "Ah, vraiment, des jeunes comme vous, kon nouveau e fedde, mais on ngaddi innovation." Parce que commune mbino min, min mbaɗi ɗum, hamin mbaɗi goɗɗum. Allah walli min kadi min naate département Matam. Min njehi Sadel, min njehi Ngijilon, min tellima Agnam, Coda Agnam, Irraɓe, fof min naati toon, Bokki Diawe. De passage, min salmini kadi banndiraaɓe worɓe am, Daay Sall, gonɗo toon, qui est un superviseur pour nous. E kadi Ablaye Diarra, superviseur régional mo ngannduɗaa kam dariima no feewi e fedde nde. Ɓe yii min komin sukaaɓe, kadi que ce sont des personnes ressources, mais ɓe walli min. Haa Allah waɗi, min mbaɗi cerner les trois départements. Njooɗiimi haa jour gooto, mbimi, il faut que mbaɗen assemblée régionale pour kala département daña bureau mum, mais en plus, au niveau régional, min dañi bureau régional. Allah waɗi, min mbaɗi délégation gummiiɗo Dakar. Pour une première fois, président national, o sellaani, min calmina mo, min duwano mo jam, Abibatou Ndiaye. Ummi e délégation gonɗo présidente Saint-Louis, ɓe ari haa Matam. Ɓe waɗi organiser assemblée o. No ɓe, première impression maɓɓe woni ko sukaaɓe heewi heen. O wi, "Mais mi weltiima, Nafi. Ça montre qu'il y a une relève." O waɗi min encouragé, gouverneur waɗi min recevoir. Min mbaɗi assemblée générale mo ngannduɗaa hay mawɓe ɓe naati heen. Donc, Allah walli min haa FAFS naati. Min ngummiima toon, min dañi fonds uji, min dañi financement keewɗo. Mo on a plus de plusieurs de millions mo ngannduɗaa mbaɗaama injecté au niveau de la région de Matam par le biais de la FAFS. De passage, min salmina kadi Binta Fall, ma présidente régionale, ma trésorière régionale, et Madame Ciss, qui est la secrétaire régionale. Ngannduɗaa kamɓe kadi ɓe dariima wonde des femmes de développement, mo ngannduɗaa hannde, force Matam, a waawa waɗde huunde e région de Matam, to rewɓe ɓe, taw ɓe tawaaɓe. On est dans les trois départements. Ɗon en paami ɗon, machallah. Jooni mbaawi anndude ONG mooɗon o, holko fuɗɗi liggaade e nder Fuuta? Tan ko wayno mecce, mbele o fuɗɗiima waɗde formé sukaaɓe ɓe, mbele o fuɗɗiima waɗde formation uji, e hol tan ko fuɗɗi waɗde ko ngannduɗaa ko ne mantini ko yimɓe fof ne pawi heen gite mumen. Mbele kadi on mbaɗi ɗum kadi médiatisé haa yimɓe fof mbaawi anndude ɗum ɗo ONG o, haa kadi jiɗɗo waɗde heen intéressé o fof, holɗo rewata haa naata? Ɗum noon ne weli kam, parce que en ngudditi, première action min mbaɗi, min ngudditi salon de coiffure. Holto won? À Kanel. Min mbaɗi ɗum ɗoon, debbo gooto gawlo jontaaɗo baawɗo moorde, ƴetti sukaaɓe ɓe Ama Ndiaye, udditi toon e Kanel. Omo waɗa ɓe formé. O waɗa ɓe formé. Ɗoon ko goo. E no min njehi to Raneeru, min mbaɗi toon jardin mawɗo mo ngannduɗaa taw ko rewɓe tan taw ko rewɓe liggoɗo heen. Emin mballa ɓe e semence uji, e ɗum ɗo fof. Chaque année, ɓe waɗa programme maɓɓe, ɓe waɗa jardin mawɗo. So pari ɓe yaay, ɓe fecci ko heddi ko, ɓe mofta haa mo wuuri, ɓe sooda heen semence. Ɗum ne yaha haa hannde. Mais ce qui est plus intéressant woni, min ngaddi toon ñambi en 2017. 2017, mais par le biais d'un partenaire kadi Confédération Paysanne, mo Ablaye Arouna Ka, min woni coordinatrice nationale Confédération Paysanne hannde. Donc, on walli min haa min daña 50 hectares bouture manioc, woni semence o. E ko podondiral mawɗo. No ngaddiɗen ɗum ɗo kadi Fuuta, enen fof nganndiɗen wona ñambi, wona fort amen. Ko patas o tan watte e Daande Maayo. E soble ɗe. E soble ɗe. Tomate o. E tomate o. No projet o ari, mais 50 hectares manioc ɓuri heewde oɗo saal min ngoni. Heewi haa ngannduɗaa, ɓe wi de leɗɗe to ummi hay ko pour holɗum. Min mbaɗi i rencontré gouverneur de la région. Taw Balde wonno toon. En calmini mo no feewi. O ari, o waɗani min CRD. O walli min kadi e DRDR o. On fof min mbaɗi organisé tous les trois départements ari pour waɗde vraiment lever semence o. Allah waddi kadi, Allah walli min, wadde min e Ceerno Sama Samo Rabbi. Mi salmini mo, on ceerno mawɗo mo ngannduɗaa. Enen min juuri mo, mi ñaagi mo duwaaw. Kadi o dariima heen. Pour la première fois, yimɓe ne wiya sax, en njii debbo e oto Ceerno Sama Sa. Woni min e Binta Fall. Binta Fall. Ceerno nanni min, o wi vraiment o weltiino e ko min mbaɗi ko. Parce que worɓe addaani ɗum ɗo, ko rewɓe kadi, ko sukaaɓe rewɓe addi ɗo. O duwi, o ñaagi, o jetti heen, o waɗi gese mum. Ndeysaan. Haa heewa. Min ngummi toon, Ceerno Aliou Thiam kadi, min calmini mo, juuri mo, mi ñaagi mo duwaaw, mo Wourossogui. Kanko kadi jetti, waɗi e ɗum ɗo makko. O wi, inchallah, o ñambi ma waɗa law e région o fof, haa waɗa barke. Ndeysaan. Allah walli min waɗi barke. Parce que en 2018, min ngaddi 100 hectares. Daraaki. 100 hectares o kadi, Arouna Dia ƴetti heen 30 hectares. Harouna Moussa Dia mo Boseya. O ƴetti heen 30 hectares par le biais de son frère, Ceerno Alsane. O rokki min 4x4, o wi naate 40 villages. Kala village mo njaaɗon fof, mi waɗi ɗum clôturé, mi waɗi heen boyel, mbaɗa heen ɗum ɗo, mi rokki ɓe rewɓe fedde mon nde. En mbaɗi 40 villages. En nawi ñambi o. Allah waɗi heen sutura. Allah waɗi kadi min njehi toon, affaire o waɗi réussite totale. Parce que ko mi yiɗnoo ko woni o waɗa région ŋaaji fof. Min ngummi toon, min ngari en 2018, min ngaddi kadi manioc, 150 hectares. A wi progression o. Donc, région de Matam. Kala hitaande ene ɓeydo. Ene ɓeydo. Waɗi absorbé vraiment 2019, 150, waɗi absorbé vraiment manioc o, waɗi approprié ɗum ɗoon. Yiɗi ɗum ɗoon, yi nafoore mum. Parce que min mbaɗa semence o, mais kadi min mbaɗa ɓe expliqué. Min ngari département de Matam, Maître Malick Sall, ministre de la Justice, ƴetti heen plus de 30 hectares. O totti fedde rewɓe ɓe gummude département de Matam, haa naati sax département Podor. Jooni kamɓe ko ɓe ƴettata heen, ko ɓe coodat walla on ndokkat? Kamɓe ɓe jotta, ɓe sooda ɗum ɗoon pour rokkude rewɓe ɓe. Jooni ko ɓe coodata ko? So ɓe soodi ɗum ɗoon, no ngalu ndo, minen, min mbaɗa ɗum e fedde nde. Ok. Ɗum waɗa woni min, walla min e progression fedde amen, ko soodete matériel, transport o, kadi location mo ngannduɗaa, worɓe ne itta, no walla min tellide leɗɗe ɗe, min njoɓa heen botaade maɓɓe e no ɓe waɗa livraison, ɗum ɗoon fof. Eey. Fereeji ɗi fof. Fereeji fof ɗen ko heen yaltinte. Mais ko ɓuri waɗde intéressant woni, hikka min mbaɗi formation gooto e Mañogo sur la malnutrition. Parce que en nganndi, au Fouta, on est en rouge. Malnutrition o nan toon. Kadi min mbi ñambi o so ari, ene nafa ko heewi. Feuille ñambi o, ene waɗa saga saga, ene waɗa brohe, ene waɗa goɗɗum. Mais il y a beaucoup de vitamines. So min mbaɗi intégré ɗum noon e alimentation wuro ngo, ma moƴƴu. Il faut que nden holla rewɓe ɓe holno defirte. Min mbaɗi heen formation. Min ngummi heen, toujours transformation o, ko min dañata heen ko, sa dañi gese ma tokooso, sa remi, mo wuuri a sotta, a feccat ɗum. Ko heddi mbaɗa gese ma, ko heddi o njaaya goɗɗo mo alaa. Haalis o ko haalis ma an jeyi. Ɗum ene nafa debbo o. Ñambi o so ari, sa waɗi récolté, sa yaayi aussi ko bénéfice ma. Donc, mais min mbaɗa daraade seeɗa e Mañogo. Min mbaɗa heen transformation en nacake, amidon e garli. Te ɗum no walla sukaaɓe ɓe. Surtout garle o ko sombi. Sukaaɓe so ñaami ɗum ɗo, ene waɗa ɓe renforcer et lutter contre la malnutrition. Donc, sa yii d'une manière générale, activité mo min mbaɗata fof, min ƴeewat hol nafoore rewɓe Fuuta waawa dañde heen. Waawa dañde heen. Jooni, siège mooɗon, min mbaawi anndude holto woni ɗo e nder Dakar? Au niveau de la face nationale, ko en face VDN. En face VDN. Eey. Mais mboɗo sikki kala région ma to ɗo jogi ɗon siège, walla ko ɗo tan jogi ɗon siège? Non, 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 région fof no jogi siège. Jogi région Matam, oɗo jogi fof, région mo njaaɗa fof, Kaolack, Saint-Louis, Diourbel, fof no dañi présidente régionale, no dañi siège muɗum. Jooni so tawi neɗɗo yiɗi naatde e fedde he, holɗo rewata haa naata? Sa ari tan, so woni région de Matam, présidente nan ɗo, woni min o, sa noddi numéro téléphone am, adhésion woni heen. Adhésion o, a addat tan photocopie récépissé ma, association, sa addi ɗum ɗon légalisé. Après, minen, min tottuma carte de membre ma. Haydara yoɓata? Haydara yoɓata. Eey. Eey. Eey, Allah jaaraama, a jaaraama Seydi Mal. Min nani haala ka fof, mbo sikki banndiraaɓe ɓe fof paami. Hankan noon ene waawi to hankan ngonɗen koye siɓɓitinde e yewtere nde. Woni ko mbiyata ko, ko ɓuri ko mawnude e ngaari ndi heƴaani e barme o. Kadi rewɓe waaɓe no mooɗon wona yewtere 1 heure de temps walla 30 minutes walla 40 minutes waawi gasnude ɗum. Kono eɗen mbaawi ittude heen ko cohluɗen. So ɓooyi eɗen mbaawi yettoyaade heen gonngol laawol kadi noddirɗaa ɗo. Taw kadi eɗen mbaawi kadi waɗde suivi yewtere nde. Kono mboɗo yii ɗo kadi ka assistante Prodac. Prodac ne holko woni? E ɗum noon vraiment que quelque chose de bref mi mbaɗanmi, mais ko programme national, ko agence mo ngannduɗaa ko président fawi ɗo pour sukaaɓe e rewɓe. Hannde, Prodac ene nafa partout. Sa yii daguuji ɗi, woni domaine agriculture communautaire ɗi, ene waɗa agriculture, igname, ene waɗa ñambi, ene ki les légumes mo ngannduɗaa alaa no Sénégal, aubergine amère o no wonten, kanje, ɗum noon fof, des courgettes, des tomates cerises, mo ngannduɗaa ko Europe tan njeeɗoɗaa. Jooni président walli région ŋaaji ɗi haa no waɗa dak. Dak den na, ko ɗum ɗon fof no waɗi heen, agriculture, élevage, pêche, aviculture, aquaculture, ɗum ɗon fof nana heen. Te ɗum ɗon fof ko rewɓe ɓe jeyi e sukaaɓe rewɓe, e sukaaɓe worɓe ɓe. Donc programme oɗo, yimɓe nana haala tan na haala, mais ko ɓuri en waɗde nafoore ko noddanmi yimɓe ɓe pour yo ɓe naate e daguuji ɗi. Surtout Matam, emin nodda coordinateur amen national, woni Pape Malick Ndour, ko jeune. Président waɗi jeune e poste pour jeune. Donc ko ngannduɗaa, vraiment ko fierté jeunesse o, ko fierté rewɓe ɓe. Kadi Équipe jeune. Le directeur des opérateurs qui est Bafodé Sy, c'est un jeune aussi, un ingénieur forestier mo ngannduɗaa kadi ko vraiment équipe mo ngannduɗaa ko ɗum min cohlano pour wallude min e développement rural. Te développement on, haydara waawa addude ɗum so wonaa jooɗde leydi, rema, worɓe rema, mais waɗen transformation ko rematee ko Europe sohli. Donc minen jooni, c'est fini wiide tan komi agriculture, komi pauvre, komi awo, komi pauvre, komi gaynaako, komi pauvre. Les riches doivent sortir e den product he mbaɗe incubé. So ɓe paare incubé, ɓe walluɓe e financement, ɓe dañande hoore maɓɓe hectare uji maɓɓe, ɓe waɗi ɗon gese maɓɓe, ɓe waɗa heen ɗum ɗo maɓɓe. Ɗum ko nafoore leydi on, ko nafoore rewɓe e sukaaɓe worɓe. Nafoore leydi ndi. Wadde enen mbaawi wiide Prodac yaltini ɗum ko e laamu Macky Sall yalti. Eyi, ko laamu Macky Sall yalti. Wadde oɗon noddi eeraango kala suka, woni debbo, woni gorko. Ko faati noon e Prodac, ɗum kam wonaa pour rewɓe tan. Alaa, ko debbo e gorko fof noddi. Kala debbo, kala gorko yo ar muuso heen, mbele waawa faade e bannge ndema, parce que eɗen nganndi kala ko ɓamti aduna ko ndema ɓamti ɗum. Kadi ummini han ko sababude wallude yimɓe ɓe no nganndiri no ndemirta haa mbaawa yiide heen koye mumen. Ko reme, ko aynaago, ko fof nan heen. Ndema e ngaynaaka e awo fof nana nder. Wadde ko ɗum woni développement leydi. Wadde kono mbimi ni tan, Seydi Mal, yewtere meɗen ene waawi taw wonta yewtere wootere. Inchallahu Rabbi, min nganndini ko aɗa faaɗa. Kono laawol gongol kadi mamin bismito ɗo, mbele mbaawen jokkude e ko njiɗɗen ko haalde, parce que eɗen nganndi ko ngannduɗaa ko e ɗo ndewɗaa ɗo fof, e ko ndaronɗaa darnde rewɓe e darnde Sénégal naaɓe fof, waawa hejje e nder yewtere wootere. Wadde noon laawol gongol, inchallah, eɗen ndokki banndiraaɓe konngol meɗen. Min bismite ɗo, taw eɗen celli, eɗen cellira enen fof mbaawen jokkude yewtere nde. Min ngoni noon weltiniiɓe mo no feewi, kadi e noddede nootoɗaa nde tawnoo noddede noote weeɓaani. Konngol ma cakkitingol mbaynoɗaa banndiraaɓe ɓe, ngaren ngudden émission, inchallah. Merci beaucoup. So wonaa salmindema e jaarnuma e wiidema du courage. Kadi tu es une femme vraiment dynamique. En nganndondiri e feddeeji. Ko min mbaɗata ko, ko ɗum mbaɗta. Vraiment, hannde sa jooɗiima ɗo, sa waɗi oɗo émission, emin nganndi portée o. Parce que wonaa yimɓe fof min njahat kadi min kaala. Mais emin nganndi vraiment holko ngonɗaa e liggaade e leydi ndi. Ko ɗum tahi hannde sa noddi min en tant que jeune dame, min ngara min nootuma. Emin mbaɗma encouragé, emin duwanma. Emin mbaɗi kadi remercier babam woni sehilam monsieur Mal Mbagnick, nenam Adja Fatoumata Aydara. Donc, kamɓe fof min calmini ɓe. Min mbi kadi vraiment, ñu ngi ci weer bu tedd bi. Ñu ngi ziar aussi tamit Tiwaawan ak bépp këru diine. Vraiment di remercier tamit samay directeur yu ma autorisé ma ñëw tey si réunion bi, di si émission bi. Di la gërëm yow tam, di la sant. A jaaraama, Allah jaaraama. Allah jaaraama, a jaaraama Seydi Mal. En paaman noon hannde ko Njudde Jeeri mbismiɗen ɗo. Hannde kam o tinniima ni haw waawi waɗde émission haa gasi taw o haalaani heen wolof, o haalaani heen français. Koye sakkitugol ngol tan o salmin ɗum noon, alaa e sago o salmin heen wolof, tawde ɓe o salminta ɓe ko jolfuɓe nanaani pulaar. Wadde en njetti kadi denndaangal banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pin TV laawol gongol. En njaarniima kadi gardiiɗo meɗen, gardiiɗo galle o woni baaba galle o, woni kaw Abou Samba Diop. Allah jaaraama, o jaaraama. Kono kadi enen en calminii banndiraaɓe men, mi salminii neenam Mariam Bayla Dia, Baaba Mallaji Sam Mamoudou Dia, kadi e banndiraaɓe meɗen yeeɓiyankooɓe wonɓe to e caggal leydi ɓe ngannduɗaa ñande fof ko waɗɓe suivre émission ngaji, ko wayno neenam Fama Dia, nan toon to France, e mo banam gorko walla ko ɓinngel am Amadou Diago. Ɓen fof ko yeeɓooɓe émission ngaji ɗi, to kadi to États-Unis, gila e joom gallam Alex Bassoum, haa e sehil muɗum Kofi Ba. Ɓen fof ko yeeɓooɓe émission ngaji ɓe, kadi ko waɗooɓe en encouragé e kala sahaa. Kadi baɗɗo sababu hakkunde men haa nganndodirɗen o, denɗam Saydou Fejoor, en mbaawa waɗde hannde émission haa paren taw en calminaani mo, nde tawnoo en mbii kala mo yettaani sababu yettaani Allah. Gorko mo Fanay Ndooro galle Allah. Min calminii, mi juuriima mo. En calminii noon denndaangal yeeɓiyankooɓe to ngoni e duunde Baaba Adama. Wallay, mi salminii mo no feewi. Eɗen ndokka banndiraaɓe ɓe rendez-vous laawol gongol, inchallah. Émission meɗen Debbo Afrique, ngarten ɗo kadi, mbaawen jokkude yewtere men taw ko fayi e bannge rewɓe. Inchallah, yo Allah hokku en kadi wattude no mbiinuɗen. On njaaraama. Merci beaucoup.